weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique waktuji nogas joni ɗo e haalirde weltare tv kono waktu yoni to haalirde nanka fm o galoya fouta fm haalirde piya piya radio tata sekou oumar yonti kabaruji e ɗemgal pular ñalamo komo bare talata mbiyen 6 avril hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho ina jeeya e gardini kabaruji men e nder gendi Mauritanie nelaɓe e leydi dentuɗo Europe tawi koye dunde Sahel joɗodima e hoorejo mo leydi Mauritanie e ñalde hande nde toon to galle lamorgo leydi Mauritanie to leydi Sénégal Mayen Kal ko fati e dafu Covid-19 capanɗe tato e naayo yitaɓe hesɓe e ñalawma hande o capanɗe joyo e joyo keptuɓe cellal mumen to leydi Mali tawi Mayen Kal janguji wadde boniyankoɓe kam e koniyankoɓe gendi Mali e ɗen caɗele tawi ko tawateɗe e nder gendi ndi kadi ɓeydiɗe jillitade e ɗeɗo balɗe Mayen mbatta tarayirlo e nder dunde Sahel Mayen jaaha toon to Burkina Faso Soudan Tchad kam e gendi Niger bisimilla moon e kettogol so dirtani joni joni piren pacciren ceerno Djiby Sy gandol lasarari kumpitiɗo ƴewgal bettuɗo leɗɗe ha heeɓi hen ko laaɓi. ceerno Djiby Sy dendino daniyal kame ɓalayal joom leɗɗe joom bindol ha tenti noon on joguiɗo caɗele ɓesgu walla caɗele gorago walla humre walla ni jiɗɗo longal ko fate dañal. ceerno Djiby Sy en jogui leɗɗe aɗa cafa 19 rafi won hen kadi ene safa ha 13 rafi. ceerno Djiby Sy ko laaɓaɗo listihar so tawi a noddimo so tawi ko whatsapp walla appel normal sa ɗacci indema inde nenema kame adresse ma kala ma heɓen ko laaɓi. ceerno Djiby Sy tawete koto Mauritanie lamorgo leydi Mauritanie to wiyete Nouakchott legal bittengal annetet ko ɗon tawete ceerno Djiby Sy laaɓɗo reedu ballowo so wona noon on joguiɗo ɗi rafiji ɗiɗi rafi hoore walla ni jawowo ko wiyete barogal. sa yiɗi hebde hen ko laaɓi mbatta ko 00222 47 22 80 84 00222 47 22 80 84 so tawi noon ko leydi Mali ha tonto Nioro base makko ne toon woni toon ko biyeteɗo Samba Sy mbatta ko 00223 90 22 94 71 mbadden dando fade ceerno Djiby Sy. Kettude kaburuji mon e demgal Pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. caggal calminali ko jettore e ñaganade on Allah jaam e cellal kisal en jetigueno dokkuɗen hattana mbawɗen jottade ɗo e ayaw men weltare tv kabaruji e demgal pular to karallagal to ko Seydou Bouba yasalere nde ko musidɗo mon Amadou Alassane Dia kabaruji e demgal pular puɗɗoroɗen e nder gendi Mauritanie kalen ko fati e dafu Covid-19 coronavirus mbiyeno noon holliri jagordu cellal gendi ndi e ñalde mobare hande nde ko yimɓe 16 woni yitaɓe hesɓe ne gondi e dafu Covid-19 neɗɗo goto wasi fittande muɗum e nder waktuji 24 e jawtuɗi ɗi horejo leydi Mauritanie Mohamedou Wuld Sekel Ghazouani o joɗodima ɗum ɗon nde ko toon to galle lamorgo to e ñalawma mobare hande nde on nelaɗo tawi ko ɓe nden fedde wiyetede Alliance de Sahel biyeteɗo jeeme ajum e wondude e on wondi e biyeteɗo Anguel Losada on woni nelaɗo tawi ko keeri
gardiɗo union européenne dunde wiyetende Sahel e Frédéric Bonnetem onne kay ko émissionnaire tawi ko spécial France pour le Sahel e wondude biyeteɗo Robbel Moulin on ko ambassadeur woni joɗaniɗo leydi France e nder Nouakchott wuro lamorgo ngo Anne François Pradi on ɗon ko kamne ko gardiɗo on ɗon délégation e leyɗe dentuɗe Europe e nder jonde mabɓe nde e wondude kay on ɗon jagorɗo kalfinaɗo ko fati économique mo gendi Mauritanie biyeteɗo Kane Ousmane Mamadou e wondude kay e directeur tawi ko cabinet to galle hono horejo leydi Mauritanie Mohamed Ould Seck Ghazouani tawi noon woni sababu nden ɗon jonde o saaha joni kay ko beele wawde ɓeydude e ɗum ɗon nde koto banggue kadi jotodire moƴƴe gonɗe hakkude ɗen ɗon leyɗe Europe kam e dunde wiyetende Sahel nde kono kadi wawde o saaha joni lelnude peeje beele tan haɓade ɗen ɗon caɗele tawateɗe o saaha joni e dunde wiyetende dunde Sahel tawi noon ko leydi Mauritanie leydi Mali leydi Niger leydi Tchad e leydi Burkina Faso beele tan beele kadi wawde wallude to banggue ɗen ɗon leyɗe ne jaltiri o saaha joni e ɗen tawa kay ko caɗele wadde boniyankoɓe délégation nden ɗon fedde wiyetende toujours kamɓene ɓe kolliri ɓe mbawi windidde ɗum ɗon ko toon to Nouadhibou wuro lamorgo faggudu gendi Mauritanie fodde kay ujunnaje 6,6 e capanɗe 4 ɗum ɗon nde ko yimɓe tawi noon ko yimɓe famarɓe doole tawateɓe on ɗon diwan haali ɗum ɗon ko on ɗon biyeteɗo Ahmed Salem Wula Bedda tawi ko goto kay on ɗon délégation biyeteɗo toujours en saaha noon nde ɓe jeehi toon to wuuro wiyetego Nouadhibou fodde kay capanɗe 9 nokkuji ɗiɓe mbawi yettade ɓe kolliri tan oɗo saaha joni ɓe mbawi windidde toon yoga e ɓesguji tawi noon ko famarɓe doole woni kay e ɓen ɗon yimɓe joguiɓe caɗele to banggue ɗum ɗon ko fati to gurdam ɗam tawi ko ɓe ngala to banggue ɗum ɗon ko wiyete woni kay ɓe ɓurɓe kadi tampude o saaha joni o woni ɓen yimɓe ɓurɓe famɗude doole ɓe beele wawde kadi wallidde ɗumen no hannirta niyete ɗo koko fati to banggue cellal hono no holliri jagordu cellal gendi ndi tawi koye ñalde hannde nde o holliri tan guila de ñakko dafa Covid-19 fuɗɗi e nder gendi Mauritanie tawi ko gonɗon ñakko beele haɓade dafu ngu fodde kay ujunnaji 2,4 e capanɗe 5 neɗɗo kam o saaha joni mbawi kay e ñakkade tawi noon gonɗon ñakkude fuɗɗi e nder gendi Mauritanie tan ko fodde yontere tawi noon adi kay ñakkade ko ɓen yimɓe ɓe ganduɗa ko yimɓe gollotoɓe to banggue cellal ngal kamni e yimɓe joguiɓe duuɓi kewɗi woni kay yaroɓe duuɓi 7 hani e yimɓe taw ko yaroɓe duuɓi 6 tawi ko ɓen joguiɓe rafiji duumiɗi leydi ndi wawni hebde fodde 600 dose tawi koko fati ñakko on ɗon biyeteɗo Sinopharm joni o kadi o holliri tan fodde kay 600 e ɗum ɗon nde koko fati e on ɗon dose ma leydi Mauritanie waw hebde ɗum ko fayi arde on ɗon ñakko biyeteɗo Covavax ha joni e nder gendi Mauritanie tawi noon ko neɗɗo goto wasi fittandu mum goɗɗo o kadi o hollirama gañima gañande musɗe ɗum ɗon nde ko accident baɗɗo e ñalawma hande o 6 lewru avril tawi ɗum ɗon waɗi ko toon to wiyete Agjeft e banggue rewo gendi Mauritanie hollitama nde ko camion tawi ko uminoɗo toon to wuuro wiyetego Joyrat wawi firodirde e oto goɗɗo ɗum ɗon waɗi ko toon to wiyete PK 40 e nder hen hollitama tan tawi on ɗon nannoɗo de kanko tan ko puɗɗinoɗo ɗoygol walla kam tawa kadi omo joguino caɗele seeɗa ko ɗum ni woni caɗele o wawi woppude ngol ɗon lawol o feeri ɗum ɗon ko wiyete piyo woni kay ɗin ɗon piyoji pawaɗeteɗi e to banggue ɗon ɗon godron e nder hen kadi o wawi natodirde on ɗon camion mennoɗo wonde horejo leydi Mauritanie Mohamed Ould Seck Ghazouani kankone o saaha joni hollitama woni koye keɓogal beele wawde kay to banggue wullitade ɗum ɗon nde koko tuuma e makko to banggue ɗum ɗon borjingol jawdi laamu beele wawde yettinde kanɗon haala ko yalti keeri gendi Mauritanie haysino tawi kay goto e hujjakinantoɓe moɓe wawi kadi o saaha joni fennude kanɗon haala hollitama tan woni yidde makko kay o saaha
saha joni kanko on ɗon gonnoɗo horejo leydi Mauritanie ko beele wawde yettinde ɗum e nden ɗon fedde wiyetede Union africaine hani e Ligue arabe kami on ɗon on commissariat to Nations Unies e fedde toppitinde ko fati e droit de l'homme woni kay e jojjande ade saabu tan hollitamde ko sakiti ko taw ko laamu ginɗi ndi ina ñoƴƴi ɗum ɗon de ko hakke makko tawi noon no fewi tumakaji nde ɓe mbawi hadde mo ni yaltude e wuuro lamorgol ngo woni Nouakchott to kay haydi hollitama de e jamma hanki o kadi ɗum ɗon de ko pelɓodiral musgal waɗi toon fodde kay 11 neɗɗo kamen kadi mbawi gañade hollitama ni won hen kadi gañiɓe gañande musɗe tawi woni sababu mum de ko ɓen wiyoɓe koye mumen ko rimɓe mani wiyeteɓe rimɓe e ɓen kadi nanguiranoɓe ɗum ɗon ko wiyete maccugagu tawi noon hollitama ɗen ɗon caɗele de ina mbeeya e on ɗon nokku guila e nder lewru octobre caggal nde goto e ɓen ɗon wiyeteɓe maccuɓe mani noɓe mbiri wonnoɓe maccuɓe biyeteɗo Sekna Coulibaly ardino to banggue julnugol on ɗon mosquée tawi ko nokkure to wiyete Javia ɗum ɗon tawate koye leggal biyetegal Gataga hollitama noon e tuma nde o ardino nde kay yimɓe hewɓe kadi kollirino hen metti mumen calini rewde makko guila nden noon ɗen ɗon caɗele ne goodi kadi guila hono no janggo e mum ni ɓe mbaɗino batu gam wiide ko heddi hen ko hoto o julnu tawi ko on ɗon juma so wona kay tawi e wondi e yamirore guila nden noon kamɓe ɓen ɗon nanguiraɓe to banggue maccugagu walla wonnode maccuɓe ɓe joguinom hen mettere no fewi ɓe kolliri ɗum ɗon de ko ɗawre tan e jagguirde to banggue ni Agnam liƴƴiyagal mani ko banggue kay famɗinde nden ɗon hinde mani so woni ko suudu kono kam ko famɗinde ɗum no fewi to banggue on ɗon fannu koye nder ndin ɗon mbaadi tan e jamma hanki o waɗi e ngal ɗon pelbodiral yimɓe fodde 11 kay gañimi hen gañande musɗe laamu ngu wawi o saaha joni e dartinde ɗum kono kadi hadde yimɓeɓe yettade e on ɗon nokku to banggue mofo tawi ko Mauritel ɗum ɗon koto banggue nokku weeyo leydi Mauritanie halfinaɓe to banggue région o kamɓene ɓe kolliri ɗo joni kay e to ɓen ɗon to wiyete Tizigza kam ne wawi hebde 4G caggal nde yogo e diwanuji keeɓi ɗum guila noon to Nouakchott wuuro lamorgo ngo hani e ko yalti ɗum joni o kadi wawi yettade toon to wuuro wiyetego Tizigza ɗum ɗon noon ko beele kay wawde wallude yimɓeɓe to banggue no mbawi kadi connectade tawa kadi koto banggue fonno ɓurɗo yawde sen gummima leydi Mauritanie paaden koto leydi Sénégal accident musɗo ko kam waɗi hakkude Touba e to wiyete Dara tawi koto kay mo hinde 4x4 umminoɗo toon to Kanel tawate koye diwan mo Matam tawe noon o fano ko toon to Dakaru lamorgo guinde Sénégal nde wari noon hakkude Touba e Dara ko ɗon kay on ɗon auto wawi wadde accident yimɓe ɗiɗo mbasi pitali mumen tato woɓɓe gañimi hen gañande musɗe tawi kamɓe wasɓe pitali ɓe nannoɗo kay ina tawe hen yareteno ko duuɓi 32 e debbajo goɗɗo jaretenoɗo e duuɓi 58 kamɓe ɓe no wasɓe pitali mabɓe ɓe goskiji mabɓe mbawino nawede toon to poste mo santé tawateɗo to wiyete Dara e gawi ko gañiɓe ɓe noon mbawino nawede to safrirdu wiyetendu Maguette Lo tawate ko toon to Linguére Dadiɓe guinde Sénégal tawi ko hinde gendarme tawateɓe toon to Dara mbawi uddide hen losko beele kay wawde andude holko woni sababu on ɗon accident haala Adji Sarr e Ousmane Sonko hayso tawino kay ko desino wade o saaha joni no piyete ko hello ɓe ganduɗa ko jagganɓe Adji Sarr kamen kay ko kam goni artirde kan ɗon haala caggal noon nde yogaɓe mbanno seppoji gam jaggande on ɗon leader mo Pastef o woni Ousmane Sonko ɓeɗon tawi ko ɓuuri hen hewde ko rewɓe kamɓene ɓe kolliri maɓe mbadda seppo ɗum ɗon koye ñalde janggo nde fodde hedde waktuji 16 kikiɗa to place des nations tawi noon ɓe kolliri ni wona jaggande aydi Adji Sarr tan jeeyi sababu gonɗon seppo ala ko beele kay e wiide yo darto dendagal janguji woni ko wiyete ko viol baɗeteɗi e sukaɓe rewɓe e kala saaha
koye nder ndin ɗon mbaadi tan kamɓene o saaha joni ɓe mbawi ƴettude ɗen ɗon pellitte ngam kay wawde wadde gonɗon seppo goppen kalen ko fati électricité to banggue kubbam e nder guendi Sénégal. Gouvernement o de joni o nana daari ɓe woni yidde mabɓe noon ko haɓade ko wiyete ngakkede courant e nder guendi Sénégal e nder ndin ɗon mbaadi tan lunde moon taw noon ko table ronde woni kay nden ɗon jonde table ronde tawi noon ko jonde gooɓe jiile waɗama to banggue vision conférence ɗum ɗon noon koye ñalde mobare hande nde ha ñande e janggo ñande jeeɗiɗi lewru avril ndu gonɗen ndu tawi noon ko woni yidde mabɓe kay ko ɗo e hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi tawi ko wiyete ko kubbam ina wawa heɓade e nder guendi Sénégal no hannirta ni yette e nder guure mawɗe ɗe fodde capanɗe jeenayyi e nayyi e taw ina mbawa kay hebde e nder ɓesguji ɗi ina mbawa hebde ko cohli ko to tawi noon koto banggue rural o woni guure doori ɗe tawa hen temedere nde ƴettuɗa kala capanɗe joyyi e tati piccal jeenayyi ina mbawa hebde kamenne to banggue ɗin ɗon sohlaji mumen no hannirta ni yette joni o kay laamu ngu ma ƴeew ma yaltin fodde temedde jeeɗiɗi milliards e halis mo franc CFA beele wawde e fuɗɗade ɗen ɗon golle no hannirta ni yette. Ɗum ɗon waɗi koye tawtorede jagorɗo pétrole et énergie mo guendi Sénégal woni Sophie Galadima e wondude on ɗon toppitiɗo ko fate plan coopération international woni Amadou Hott kalen ko fate ndafu Covid 19 e nder guendi Sénégal hono no holliri jagorɗo cellal guendi ndi e ñalawma hannde o ko temedde jeeɗiɗo e capanɗe jeenayyi e tata goni holkisanoɓe capanɗe tato e nayo woni yitaɓe hesɓe ne gondi e ndafu Covid 19 sappo e tato keeɓi rafi o koto banggue jotodiral nogas e goo ɓen kay keeɓi rafi o koto banggue rendo yimɓe raɓaɓe tawi hay goto anda hol dabɗe ɗumen capanɗe joyo e joyo kefti cellal mumen no hannirta ni e to yimɓe nogas e jeetato saaha joni no tampi ko ma ballite to banggue Fofango woni wonɓe to réanimation ɓen tawe to hôpital mo Fann kam e on ɗon biyeteɗo hôpital mo principal Dakar Olamorgo guendi Sénégal e nder waktuji nogas e nayyi jawtuɗi ɗi yimɓe ɗiɗo mbasi pittali mumen ɗum ɗon de yettini doggol wonduɓe rafi Covid 19 e nder guendi Sénégal capanɗe tati e jeenayyi ujunere temedere nogas e jeeɗiɗo tawi noon hen capanɗe tati e jeeɗiɗi temedde jeetati e nogas e ɗiɗi kefti cellal mumen ujunnaje ahla. Ɗum ɗon waɗi koye ñalde altinare hankinde tawi noon jeeya koye banggue jotodire moƴƴe hakkude guendi Sénégal fodde kay de temedde ɗiɗi e capanɗe tato e jeenayyo ko ɓen goni heddiɓe cafrorɗi ɗi guendi Sénégal. Leydi Sénégal udditi ɗum ɗon ko consulat ɗum ɗon ko toon to Maroc tawi noon koye wuuro wiyetego Dakhla. Ɗum ɗon waɗi koye ñalde altinare hankinde tawi noon jeeya koye banggue jotodire moƴƴe hakkude guendi Sénégal e leydi Maroc. ɗum ɗon kadi waɗi koye tawtorede jagorɗo kalfinaɗo gueɗe caggal leydiji Maroc Nazer Bourita e wondude jagorɗo kalfinaɗo gueɗe caggal leydiji Sénégal Aissata Tall Sall e nder hen tan ko yidde ɓeydude jotodira moƴƴe gonde hakkude leydi Sénégal kam e leydi Maroc. sen gummima leydi Sénégal paɗen koto leydi Mali tawi ko ɓen waɗa boniyankoɓe woni ɓeɓe noddirta jihadiste en ko kamen mbaɗi jalngu ɗum ɗon koye ñalde mobare hande nde e koniyankoɓe guendi Mali hollitama tan soldat goto mo guendi Mali wasi fittadu mum waɗi koto wiyete kona hakkude guendi to tawi noon ɓe kolliri tan e nder e nder hen fodde sappo e ɗiɗo e ɓen wadda boniyankoɓe mbasi pittali mumen hollitama noon ɗeɗo balɗe kadi ɓen ɗon waɗa boniyankoɓe mbawi wadde janguji kewɗi tawi noon janguji ɗi ko ɓuuri hen hewde ɓe panditi ko koniyankoɓe e guendi Mali e ɓen wiyeteɓe casque blo en keddoɗen e on ɗon fannu ha joni hono no holliri nden ɗon fedde wiyetede loni kamɓene nder on ɗon opération woni kay
e gondon orno ngo ɓe mbaɗi kammene ɓe kolliride ɓe mbawi wadde janguji kewɗi tawi e ko ɓen koniyankoɓe wonɓe e nder less jimadi fedde wiyetede loni tawateɓe e nder leydi Mali wiyeteɓe MINUSMA ɓe mbawi kadi yande e ko e tuddule ɓen waɗa boniyankoɓe tawateɓe e nder guendi ndi ɓe kolliri tan ɓe mbari ko heewi kay e ɓen waɗa boniyankoɓe kono kadi e nder hen kadi e casque boulo en tawi ko nayo gami mbasi hen pittali mumen holliri ɗum ko nden ɗon jayde wiyetede AFP e tawi noon ko on joɗaniɗo nden ɗon fedde wiyetede loni toon to dunde Sahel ko kam wawi yaltinde on ɗon kabaru e nder hen kadi o holliri ɓe mbawi yoɓade fittandu fodde e yimɓe 40 taw kay ko jeeyaɓe wadde boniyankoɓe ɓe kolliri ni e nder hen ɓe jooɓima fittandu o junggo ñamo on ɗon biyeteɗo Iyad paali gardino nden ɗon fedde wiyetede État islamique tawatede toon to leydi Mali. Sen gummima leydi Mali paɗen koto Burkina Faso ko hono kan tan tawate toon tawi kay ko ɗi janguji country ɗi tawateɗi e dunde Sahel o saaha joni tawi toon kadi ko famdi foof ko yimɓe jeetato mbasi pittali mumen e nder janguɓe no wadda boniyankoɓe ɗum ɗon koto diwan to wiyete Gourma tawi noon ɓe panditi ko gendarme guendi ndi hollitama yimɓe tato eɓe gendarme mbasi pittali mumen yimɓe joyo kadi e mbawi heddade hen tawi noon ɓenne kadi ko civil en hollitama ɗeɗo caɗele ina tawe on ɗon diwan guiɗa kay hitande ujunnaje 2019 kadi ñande nogas e jeetati lewru mars maynu ndu ɓe mbawino wadde jangu joɓigu fodde pittali tati toon to wiyete Tanval Bougou ɗum ɗon noon ko kiloji fodde 40 e kilo to wiyete Fada kam e to wiyete Gourma ɗum ɗon noon tawi o saaha joni ko kuluhuli mawɗi tawate yo ɗon diwan on ɗon gila tawide e ko toon to leydi mbiyetedi Soudan toon ne kadi tawate toon ko haare tawi noon ko haare liƴƴi ko famdi foof ko yimɓe 40 mbasi pittali mumen yimɓe 50 gañima gañande musɗe e no holliri tawi e ko nden ɗon jayde wiyetede RFI fedde wiyetede loni tawi kadi koto catal toppitigal ko fati droit de l'homme kamɓene ɓe mbawi hollirde ɗin ɗon kareli tawide ko kareri leñamago ko kamen kay ummiti o saaha joni toon to leydi mbiyetedi Soudan ɗum ɗon kadi yimɓe hewɓe mbasi pitali mumen kadi hewɓe kadi mbawi gañade hen gañande musɗe leydi Mozambique kamɓene laamu ngu holliri joni o de ɓe kefti tawi ko toon to wiyete Palma fodde noon balɗe 12 tawi ko caɗele to caggal nde ɓen waɗa boniyankoɓe garno kay tawi ko état islamique en e catale état islamique en ko kamen janno e on ɗon diwan mbawi kadi heɓtude gonɗon wuuro wiyetego Palma kono tan tawi ko koniyankoɓe eɓe leydi Mozambique caggal noon e balɗe 12 ha 13 e nder ɗin ɗon kareli ɓe kolliti joni o kay ɓe mbawi riddude e ɓen ɗon hono no holliri joguiɗo konngol sembeji ɗi ɓe mbawi o saaha joni heɓtude gonɗon wuuro hay sino tawi noon ɓe kolliri tan ko ɗen ɗon caɗele cuwa gasde toon no hannirta ni to leydi mbiyetendi Tchad yogaɓe e ɓen tawi ko lundo ngo kamɓe wonande kay ɓe jiiɗa tawtorede ɗin ɗon sungoji ɓe mbawi wadde conférence de presse ɗum ɗon koye kikiɗe hanki o ɓe rima ɓesguji Tchad oto jaaha tawi ko suɓiyade gardotoɗo leydi Tchad ɗum ɗon koye sungoji hoore leydi agal baɗoji ñande 11 lewru avril ndu gonɗen nduɓe kolliri yaade ɗin ɗon sungoji ɗe ko ƴanji on ɗon hoorejo leydi ndi woni Idrissa Déby itno to leydi Niger soldateɓe tato jeeyaɓe to leydi Tchad ko kamen mbawi fawede junggo ɗum ɗon koto wiyete Terra tawi holliti ɗum ko ngal ɗon catal toppitigal ko fate jojjandade ngal leydi Niger tawi noon ɓe jagguirade koko wiyete ko viol woni kay yande e sukaɓe rewɓe tawi noon ɓe mbawno neldede toon koye mbadi gam kay haɓade wadda boniyankoɓe to nder ɗin ɗon 3 frontiére ko hakkude guendi Burkina Faso Mali Niger e nder hen
hen tan hono no holiri ngal ɗon catal juttoppiri ngal ko fati e jojjandade kamɓe ɓen ɗon soldateɓe ɓe gindi cat ɓe mbawi kay yande e sukaɓe rewɓe tawi hen goto de ko suka debbo jarowo e duuɓi 12 ɓe mbawi kadi e yande mum 11 ɓe mbawi yande mum ɓe mbaɗe mum gueɗe kantoride kame e rewɓe ɗiɗo tawi kadi ɓen jarata ko fodde duuɓi 23 e nder hen tan kadi ɓe kolliri ɗum ɗon nde ko gueɗe kantoride no fewi saabu kay e ɓen soldateɓe o saaha joni neldaɓe gam wawde habde e ɓen waɗa boniyankoɓe kono kadi beele wawde rende kisal ɓesguji ɗi so woni kay ko kamen janata e sukaɓe ina mbaɗa ɗumen ɗen ɗon gueɗe kantoride ɗum ɗon nde ko hunde hersinide no fewi. musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe hettiyankoɓe yaw weltare ɗiɗi fulɓe anduɗinema kamen dariyankoɓe a yaw weltare tv gasi haalaɓe ceer komin tongan noon kabaruji e ɗemgal pulare kikiɗa hande o wonno to karallagal to ko Saydou Abouba gorko mo liki sayba gorgol yesso halirde ko musidɗo mon Amadou Alassane Dia on ñagama yafuye kabaruji ɗi saabu kay o saaha joni ko golle ɗe woni ɗe dokkani hen wawde wadde ɗin ɗon kabaruji e tumaji ɗi ponno wawde arde noon Allah jarama on jarama yo jaam Allah hiran en on jarama e kettogol.